Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii gonɗi ɗin ka welo welo jibineede Annabi Iisaa. Ka duɗal internat almasiyaaɓe ɓen, yimɓe ɓen fow no hebilaade fii yaadu ndun. Tayibu no habborii heñaare gurte ɗen ka jibineede Annabi Iisaa. Ben makko arani mo. Laawol ngol no juuti. Tayibu miijike fii piiji buy. Baaben, hara Rasida annditay lan kadi? Hara Asana no e jam? Tayibu hari no weltii yi'ugol banndiraaɓe makko ɓen e ñaariiru ndun e be'i ɗin. Ɓay ɓe hewtii ka hoɗo, ɓe yi'i ndaygu buuziiji ɗin ka fineeterji. Ka yaasi, sootiiji no wiira ka fineeterji. Jiwɓe wonɓe ɓen e ƴoogugol noddi mo, hiɓe wi'a: A finii e jam, Tayibu? Miɗen weltii fii ko artuɗaa kon. Hiɗaa selli? A yewtay men fii ekkol maa on? Hiihi, kono en waɗay ɗun janngo. Niɓɓii, mi saatinii on ka an. Yumma makko defii ñaametee welayɗo on Tayibu. Hari piiji yewteteeɗi ɗin no ɗuuɗi. Ɗun e tawde neeɓii gila ko Tayibu yahi, huunde waylaaki, fow no wayi wano wayirnoo non. Ko huunde wootere tun waylii. O annditi fewndo ko o waalotonoo ka danki makko fii ɗaanagol. Hari ko juldeere jibineede Annabi Iisaa nden. Gooto ka nder hoɗo alaa e mantugol mo. Ko Tayibu tun woni ko yiɗi Annabi Iisaa. Kanko himo faalaa waɗugol juldeere nden, kono o anndaa ko honno o waɗirta nde. Miɗo jogii miijo. Janngo, mi immoto bimbi law, mi jannga Kitaabul Muqaddasi on. Ko ɗun woni ko o waɗi. O yalti ka suudu. O ƴawi tulde nden. Hari ko kanko tun. O janngi fii yumma Mariyama e Yuusufu e paykun maɓɓe kun. Annabi Iisaa arii, kono ɓe makko ɓen jaɓɓaaki mo. Tawi fewndo on saa'i, ko baafe saare Baytilahiimi ɗen woni ko ombii. Hanndeere ndee, ko ɓerɗe ɗen woni ko ombii. Ko ko Tayibu wonunoo mo duuɓi 10, o jaɓi Annabi Iisaa ka nder ngurndan makko. O gomɗiniri mo wa Joomiraaɗo e Dandoowo makko on. Tayibu, hari miɗo ɗaɓɓitude ma. Ko honɗun wonɗaa e janngude? Hara yo musiɗɗo, a janngay taariikaaji Kitaabul Muqaddasi on e nder gunndoo fii maa an tun? Ɗun no mari battane hulɓiniiɗe. Kono ko honno Tayibu waɗirnoo ɗun? Hen fow e nder aduna on, talenji ɗin no waɗude hito ka juldeere mawluudu Annabi Iisaa. Fewndo onsay, suka on no fuɗɗaade heɗagol taariika Annabi Iisaa on. Ñalaande juldeere nden, fii mawluudu Annabi Iisaa on, fuɗɗorii no moƴƴiri. Haa ka tawata ka lannoode gonɗi no ilude. Fii honɗun? Mi yeetoto ma ɗun ka taariika aroyoowo. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.